La famille, jam e kisiyee woni e mon, on accane lan hakke. Janngo ko le 6 janvier 2025. Hara en fof en yii ko woni feƴƴude ko nini Lagine. Injustice, souffrance, malgouvernance woni ɗon Lagine. En fof en yii. Hannde Gineejo gooto weltoraako ko woni feƴƴude kon Lagine. En neeɓi laameede han, en neeɓi iwde Lagine, kono hari haa hannde yiyal sifa ɗum ɗo. Yimɓe no majjira wu ban wu ban, yimɓe no nanngire sabu hiɓe kritiki lanɗo. Hay Dadis Camara waɗaali ɗum. Lansana Conté waɗaali ɗum. Alpha Condé waɗaali ɗum. Kono ɓee ɗo, a alaa droit wi'ugol ko a wonaa d'accord e Mamadi Doumbouya, ki Mamadi Doumbouya no doit respectude promesse makko. Ɓe décidi violentugol peuple on. Ɓe suɓike ƴettugol jawle men ɗen jonna portooɓe ɓen. Parce que ko kamɓe addi ɓe joƴƴini ɓe, ɓee ɗo fof ko nègre de salon. Wonɓe gouvernude ni ni fof, ɓe yiɗaa Lagine. Ko yimɓe faalaaɓe yo porto ɓe kellan ɓe ina ɓe waawi, onon ko vrai, vrai esclave ɓe. Hiɗon anndi ko colonisation on arno, porto ɓen si ɓe nanngino ɓe ƴettayno ɓaleeɓe seeɗa, ɓen non hara ko ɓen non defata ka nder suudu, ko ɓen non si defi kamɓe ɓe dekka. Est-ce qu'on faami? Koose ɗen, ko ɗen kamɓe ɓe ɓata ko ɓe dekka. Ko kamɓe kadi yahata sotta. Ko ɓeya ɓaleeɓe soka ɗon. Kamɓe yahata sotta inna yalte ka kula, yahon gollon. Si on arti ko kamɓe arta konta winda. Ko kamɓe yahata serva portojo on ka nder suudu. Ko ɓen won laami en feeno ɗo. Ɓe fop nonguy de Amara à Jaworo. Aucun n'est panafricain. Aucun ne pense à notre liberté, à notre indépendance. Ce sont des nègres de salon. Ko ɓen laami en feeno ɗo. Ok? So yii système maɓɓe ɓe woni waɗde ko feeno ɗo, a faamay ko honɗum woni objectif maɓɓe on. A annde ko hombo addi ɓe. Problème men o wonaa maninkaajo, wonaa sosojo, wonaa pullo, wonaa forestijo. Oublions ça. Waɗu ɗum ka ngaandi men pour nous divertir dans la médiocrité, dans des discours inutiles. C'est pas ça le problème de la Guinée. Le problème de la Guinée, ko on système ɗon faala en détruisude enen ɓanndu ɓaleeru ndu. C'est-à-dire enen ɓanndu ɓaleeru ndu, hiɗen ko yen hoɗu Lagine, kono kala ko woni jawle Lagine, wonaa enen jeyi. Ko kamɓe arata ƴetta, ɓe naɓa. Jooni no fii yo ɓe ƴettu, ko maa ɓe adda yimɓe accepteɓe sokkagol koose ɗen, kamɓe ɓe ñaama ñiiri laaɓundi ndi. Est-ce qu'on faami? Donc ɗen koose ɗon, yiyata ɓe sooda otooji, ɓe ginda, ɓe waɗa ko ɓe faala, kamɓe ɓe mari on chance ƴakkugol koose. Enen, har hay ko ñaamen en heɓata. Est-ce qu'on faami? Ɗi laawi ɗo yiide ɗo, won ɗon yiide ɗo, la plupart, train je e rail je, ɗum ɗon fof ko jawle ɗen rewa. Mon Simandu, si ɓe wujji jawle men ɗen ton, ko ma ɓe transporta ɗe. Si laawol alaa, honto ɓe rewata? Ko ka laawi ɓe rewata. Donc, ma ɓe construise laawi. Faami ko ɗon noon jawle ɗen rewata leydi ndi. Mamadi Doumbouya si no marno barki, hara mo hiɗuno Lagine, kanko e laamu ngu, hara ɓe hiɗuno Lagine, ko honɗum ɓe waɗayno? Ɓe innayno ɗum ɗo fof ko ɗo transformete. Si transformama Lagine, golle buy heɓoto e leydi ndi. Est-ce qu'on faami? Piiji kadi wano njanɗe, wano bafata, wano piiji buy hoye ka men. Hara toluwal woni simple, hara Guinéen jon, moy suude toluwal 1000 francs, 2000. Parce que hara no hoyi, Allah no okki en ɗum ɗo. Kono hannde toluwal ko jelu yeyete Lagine? C'est-à-dire, leydi ndi, ma njandi ko joni yeyete Lagine, ko e ƴette naɓe to ɓe transforma, ɓe yeeya en plus cher. Ko ɓe to kadi sorata, ko enen kadi soden ɗum. Donc, en fait, hara non matière première on kaka men woni iwde. C'est ça la vérité. Ko sabu ɗum woni janngo en fop hiɗe doit libérude pays men on. En fop. Si la wolande non ko yimɓe marɓe ɓen dignité. Na be'i ɗin kulle. Ɗe alaa ɗe haqqil wiyeɗe ma ɗe hankadi aru. Fempe ka cuuɗi mon, inno yo goɗɗo aru. O annday onon e makko siko fii gooto joyti ɗon. Est-ce qu'on faami? Donc, kala marɗo dignité wonɗo Lagine janngo, o toraama résistugol, Il faut résister. À bon entendeur, salut.